jam hiramon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare en garti hande oɗo ñalawma alarba hawri ko jeegom lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi addan ɗon kabaruji mon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗi mawnude ɗiɗo kabaruji ko toon to États-Unis ɗum noon ko hanki jamma hono walla hanki subaka hono kanko Nikki Haley wayno poɗɗodirannoɗe Donald Trump pour ko fati élection ngaji primaire banggue républicain ji en wayno o wawi wiide wonde hankkadi o oppi campagne makko ɗum noon ma en keɗo ko haali e ƴeewen kadi ko haali ko en surtout kadi supporteur ji makko kaali ko fati campagne Donald Trump hande toon to États-Unis ene wayno ko majjere mawde wonani hande américain ji surtout henne ko cour suprême mo États-Unis fuɗɗima tumede est ce que kañum koye mum goɗɗe ɗe mbaɗata ɗe henne wona e jinguere gonani Donald Trump ɗum noon sibabude artudeɓe kadi hande wiide wonde ko ñalawma mo mbino nogas ɗiɗi lewru avril moɓe ƴeftata pour heɗade affaire Donald Trump ene wayno ɓe batti ɗum kadi ñande alhamis ɗum noon ko alhamis hawre ko nogas e joyi lewru avril ɗum ɗo foof woɗɗinde daɗo man ƴeew kadi hono haralleɓe ko fati droit ko kaali hen habaruji men international mana en toon to Sénégal ene wayno ko tunnadi kadi ko mi toon to présidence Sénégal kanko président Macky Sall o waɗi communiqué o wi wonde ko ñande nogas e nayyi lewru mars ko nden woteji mbaɗata toon Sénégal ɗum noon waɗi jiiɓuru mawdu wonande Sénégal naɓe tawde cour suprême wino ko ñande 31 mars kanko kadi o arti wi ko nogas e nayyi toon to Mali ne wayno ko kanko colonel Yaya Sangare ha hande haala makko anda ko to no wayi ɗum noon ene wayno ko guilo nangga leccitawi ha hande famille makko anda to woni an ƴeew ya ruttade toon to Hayti wayno ko jiiɓuru mawdu woni toon hono kamɓe ganguji bandiji gonɗi toon ene wayno ko ɓe ƴefti aéroport gonɗo toon to Hayti Port-au-Prince ɗum noon ene wayno ɓe kadi gardinoɗo leydi o gonnoɗo premier ministre o artude leydi ndi o woni oɗo saha joni ko république dominicaine ene wayno États-Unis waɗi langal wonde ko kanko premier ministre o yo wad feere o ƴefta élection ngaji holno mbaɗete toon to Hayti ko yacci ɗum noon ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma gara détail uji muɗum joni joni siftinɗon tan hande ko alarba jeegom lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon haade men nadde habaruji eɗen jogui ɗo communiqué ji ɗiɗi jaam gondaɗo noon kettoɗen après garten habaruji hono habaru jaam gondaɗo animateur uji radio jowol sare direction radio jowol sare ene renda sunare Lamine Amadou Sow saabu cankugol yummakko Houleye Gobi Sow en donimomo en donima arɗo guerlel wondude dendagal ɓesgu makko Oumar Binta Sow en Aminata Sow en ndendi sunare kadi e joom galle makko Ibrahima Demba Sow en donima kadi dendagal bandiraɓe jowol babaɓe sosoɓe e jalluɓe kamɓe kala ɓe donama e sankare nde ɗum noon dendagal hettiyankoɓe radio jowol sare e haaɗiyankoɓe mum fof ne nduwno dendagal ɓesgu men sosoɓe hono habaru goɗɗo jaam gondaɗo o eɗen ndenda sunare bandiraɓe men jowol naɓe tengtinoon e welanaɓe jalluɓe e babaɓe tengtinoon e bandiraɓe meɗen jowol sohna sankare mawni men bani men debbo Awa Binta Wele min donima dendagal ɓesgu makko hamme ba en min donima Abou Binta en Mignel Binta Wele en dendagal radio jowol sare e direction radio fof ne rende mabɓe sunare ne en donima Djiboy Sow en mbi yo Allah yurmoma e ɓe yafoɓe harnaɓe aljanna bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon ma jafo ɗum no mbiɗen ni no habaruji toon to États-Unis ene wayno ko kanko Nikki Haley ene wayno e nder communiqué mo ƴefti hande o huccite yimɓe américain ji o wi wonde ko ene wayno o wawi felliti o poti dartinde campagne makko ɗum noon ko haali hen o haali hen haala kewka tunnade kadi no haaliri ni o wi ko kanko Nikki Haley o ko toujours ko conservatrice wonno o wi wonde o faami wonde ko oɗo saaha hande ko républicain ji jogoɗo ƴeftude ko Donald Trump pour wadde ɗum nomin o ɗum noon o donima on o yetti ɗum hen o wi wonde ko mo supporte kala président américain ƴeftaɗo ɗum noon ko bawɗo wonde foof o wi kadi koɓe mbawi wasde nakkodirde foof alay saago ɓe gona toujours neɗɗo goto o wi toujours wonde ko e nder aadaji makko toujours o supportata ko kala nomaɗo e parti makko kono noon e oɗo saaha tawde no Margaret Thatcher wino ni Margaret Thatcher ko kañum no premier ministre mo Grande Bretagne
o wi toujours oto rew ko yimɓe kalata an wat feere ko haqqillema addanma o joni noon ene wayno ko Donald Trump ene wayno e nder konngol ko haali tan o wi hankkadi ene wayno ko Donald Trump jogui hankkadi wadde peeje mum fof no addiri yimɓe ɓe ganduɗa supportani ɗumen pour artir ɗumen e parti républicain oui par ce que neɗɗo wonirta candidat surtout kamɓe républicain neɗɗo wonirta candidat kene fotte yimɓe en addu ɗumen parti e wona woɗɗini ɗumen ɗum noon ko woni ko faama hen tan tugnade kadi e haralaɓe ko fate politique ene wayno ko kanko Nikki Haley o jaɓani wonde support ɗum e kadi yimɓe makko hewɓe jaltino guila hanki ni mbi wonde ko kanko hoore makko so supporti Donald Trump kañumen gondani makko e kañum koye men oɗo saji supportani Donald Trump ɗum noon kadi ko taw yiyama hanki hono kanko Donald Trump guila hecci hanki e nder konnguli ɗi o haalata kadi o wi wonde ko yimɓe supportuɓe Nikki Haley ɓe fof ko yimɓe démocrate en ko yimɓe bolle puyɗen e kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa en ngala place e kanko ko wiyete méga America ɗum noon ko mouvement makko e kadi ene wayno ko tugnade kadi konnguli jaltude hanki hono kanko mennoɗo wonde gouverneur Arkansas Asa Hutchinson o wi wonde e nder konnguli ɗi o haalde CNN hanki o wi wonde ko kanko hoore makko supportata Donald Trump saabu Donald Trump so tawi kañum ari e heeɓi laamu d'abord koko bonnata ko wiyete démocratie gonɗo Amérique e kadi kala ko Donald Trump haalata koko faati e muɗum haalata ko moƴƴi e parti républicain haalata ko moƴƴi e leydi ndi ɗum noon ene wayno ko ɗum ɗon ko konngudi hannde jaltinaɗe no feewi wonande supporteur uji makko kanko Nikki Haley ko wawi wonde fof ene wayno ko Donald Trump woni koye oɗo saha joni conseil ji mum goni koye wadde feere wadde maslaha beele kanko hoore makko mo modifié walla mo yamɗina haaluji ɗi o haalata ɗi beele mo artira supporteur uji Nikki Haley par ce que kene wiye 30% républicain ji walla kene ɓuura ɗum tawi jantani e makko ɗum ɗon firti wonde ko perdowo ardade leydi ndi ɗum waɗi hono kanko président Joe Biden e kanko hoore makko e nder konngol ngol ƴefti hannde o wi wonde ko omo noddi kadi yimɓe supporteur uji Nikki Haley ɗi fof o wi wonde ko so tawi ɓe ƴefti ɓe pelliti ɓe ruttidade Donald Trump ene wayni ko Donald Trump gaddanta leydi ndi kadi koko wiyete ko caɗele caɗele ɗe noon ko bonnude démocratie o e bonnude kadi kala ko woni ko Amérique andira ko fate aadaji muɗum ko fate kadi ndimagu muɗum ɗum noon kadi en yanti hen kadi hono kanko Donald Trump e nder discours mo waɗi yaltini hannde o haali hen toɓɓe sappo ɗe jogori wadde ɗeɗon toɓɓe ɗe jeeya hen momtude kala ko wiyete hen ministére de la justice momtude kala ko wiyete département d' état donc ittude Amérique fof e wasde jeeyede e kala ko wiyete organisation ngaji international ɗi o faami o welaka momtude kadi walla hutorade kadi département justice e rewde kala ɓe ganduɗa yimɓe neɗɗo mo meeɗani weldude e makko ɗum noon surtout o joofi hen ko famille président Joe Biden e kala yimɓe liggotono mo joofi hen kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa meeɗi haalde makko haaluji bonɗi o haali hen gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ɗum ɗo foof tugnade haralaɓe ko haali firti tan komo jogori wattude laamu makko ko laamu dictateur ɗum noon fof ko hunde nde ganduɗa hen kamɓe surtout démocrate en e kamɓe kadi anti Trump taw ko républicain ji ɓenen ƴefti ɗeɗon toɓɓe eɓene puɗɗo wadde campagne mum oɗo saha joni ɗo jarata ene tugnade kadi e habaruji gomiɗi toon Washington ene wayno ko cour suprême mo États-Unis oɗo saha joni ɓe puɗɗima jogade caɗele seeɗa surtout koko wiyete opinion publique sababude gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe en affaire uji ɗiɓe jaltini ko fate Donald Trump e nder ñalawma ɓe jaltini kadi konngol gotol mbi wonde ko ñalawma nogas ñalawma alhamisa ɗum noon hawrata ko nogas e joyi lewru avril ko nden ɓe mbawata haalde affaire Donald Trump ɗum noon ko ñalawma cakkitto ɗum ɗo fof ene wayno ko ɓeydade leltunde tan holko woni sababu ɓe jiiɗa haalde haala Donald Trump ko yacci ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa henna tugnade kadi eko yalti e nder journal uji walla e nder correspondant ji hakkude mabɓe avocat spécial ƴeftaɗo biyeteɗo Jack Smith holko waɗi guila adana ɓe jaɓani haalde haala Donald Trump on ñaguinoɓe nde eko waɗi oɗo saha joni ɓe ɗala ha wona ene tardini ni henna pour wiide wonde ɓeydo tardinde hol haalde haala Donald Trump e surtout kadi ɗoɓe kala ɗum ɗo ɓe mbaɗi hannde hay notice goɗɗo faade won tribunal uji ñawanoɗo ɗum kanko Donald Trump surtout ko wayno Florida pour wiide ko kala ñawre fadude Donald Trump yo dartine haaɓe ƴefta décision mabɓe ɗum noon firti wonde ko oɗo saha joni eɓe balli Donald Trump pour ko fate kala ko ñawete ko haysindo heɓani wonde président hoto ñawoje ɗe gonde taw élection ngaji ɓennani ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa kamɓe démocrate en e kamɓe kadi
républicain ji anti trump e ɓene miijo e ɓene continue ɓe kaala hen oɗo saa joni siftinde on tan ko cour suprême mo états unis waɗi ko yimɓe jeegomo oɗo saa joni taw ko wiyeteɓe conservateur uji ɗum noon ko ɓuuriɓe ɓadade kamɓe républicain ji surtout ɓuuriɓe ɓadade kanko donald trump e siftinde on kadi e laamu makko kanko donald trump ene wayno ko yimɓe tato sakiriɓe nadde cour suprême ɓe ko kanko waɗi ɗumen toon ɗum noon fof ko gueɗe ɗe ngannduɗa enen ne holla signe wonde ko oɗo saa joni tunnade e kamɓe démocrate en e kamɓe kadi anti trump koɓe kalata ko wonde ko cour suprême o hay sinduɓe mbaɗani ouvertement ɓe jenggani ene wayno koɓe goni koye wadde peeje foof beele donald trump au moins kam hay sinduɓe mbi dokka ɗum wonde ko fenade wawa won jogade ko wiyete immunité pour wiide ko wawa ñawede walla wawa nanguede kala ko waɗi fof sene woni président au moins kam ndeɗo ñawoje ɗe foof tardine ha woteji ɓen pour so tawi donald trump gagnimo woteji kala ko wiyete ñawoji fédéral tawne itte ɗum e laamu hakki tortoɗen habaruji men états unis ko siftinde on tan ko janggo jamma hedde 9 h jamma hono kanko président joe biden ko nden huccita e nation sen ko nden huccita e américain ji pour wadde koɓe mbiyata discours de la nation ɗum noon en ɗaminama o haala hen gueɗe kewɗe ko fate holko woni sababu kanko hoore makko woni candidat e kadi gueɗe ɗe ganduɗa o waɗi ɗum ko tugui ko laami états unis ko ɗiɗo duuɓi tati ɓennuɗi eyyi ɗum noon ko réalisation ngaji guila e ko fate ngaalu ha ko fate sécurité ha ko fate e gueɗe cariɗe ɗum noon ko janggo à partir de 9 h habaruji men international toon to sénégal e tugnadi kadi ko radio france international publié e ñalawma he kadi ene wayno ko afrique alerte info kadi yalti e ñalawma he wonde ko kanko Macky Sall président laamiɗo toon to sénégal o fixi date élection ngaji ñande nogasane lewru mars ɗum noon ko caggal nde conseil constitutionnel kañum hoore mum nde ɓe jindiri kañum hoore mum décision ngaji ƴefti rejiti gueɗe garoje ɗe rejiti d' abord wi wonde ko kanko Macky Sall wawa wonde laamu ha ɓenna 2 avril rejiti kadi kañum conseil constitutionnel kañum hoore mum salima wi wonde ko date mo dialogue national ƴefti pour wiide ñande 2 juin ko ñande hen woteji yo mbaɗe ɗum fof ɓe rejiti ɗum ɓe rejiti kadi wiide wonde ko kala ko wiyete candidat ji liste ƴeftunoɗo yo oɗon liste kadi yo ƴewta ɗum noon kamɓe conseil constitutionnel ɓe mbanno date ɓe mbino ko ñande 31 mars ko nden woni woteji poti wadde ɗum noon woteji ɗi ko wawi wadde fof yo waɗe hadde 2 avril ɗum noon hadde makko kanko mo anda makko kanko Macky Sall gasde kono e tugnade de konnguɗi gommiɗi toon to présidence e kadi ko konnguɗi kaalaɗe e télévision sénégal naaɓe fof wonde ko kanko président Macky Sall e nder yamiroɗe umminde toon to porte-parole makko haaɗi wi wonde ko date ƴeftaɗo ko ñande 24 lewru mars ɗum noon ene wayno kadi e nder caggal muɗum ko kanko hoore makko sammini gouvernement gonnoɗo toon o ɗum noon Amadou Ba gonnoɗo premier ministre o ittama ene wayno joni lomtina ɗum ko ministre de l' intérieur o Sidiki Kaba kañum wonno ministre de l' intérieur hono Amadou Ba o beele ne wawa hankkadi wonde libre waɗoya campagne muɗum siftinde on tan hono conseil constitutionnel salade liste uji électoral liste uji candidat ji ɗi fof ƴewte feti ko Karim Wade kañum hoore mum hankkadi wawa wonde candidat ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe PDS ɗum ɓe ñaguino pour yom ɗum noon e ƴewte ɗum noon tugnade kadi e kamɓe sénégal surtout yen namdaɓe ko fate ɗum ɗon parti majorité e parti ji opposition fof oɗo saa joni ene dakkodiri pour date ƴeftaɗo ñande 24 lewru mars kono ene waɗi jiwru seeɗa wonande sénégal naaɓe holano ko jogori gasde est ce que ko 24 mo publiade gommiɗo toon to présidence o walla ko ñande 31 mars mo conseil constitutionnel wino ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saa joni ƴefta faama tan ko ñande 24 lewru mars no kamɓe sénégal maɓe jaa wotoji pour suɓade laamotoɗo toon leydi sénégal ha hande habaruji men international toon to sénégal e tugnade kadi eko radio france international haali e ɗum noon kadi publiama e sénéweb hono kamɓe assemblée maɓɓe national ɓe mbawi no hande wodde hono loi amnesty mo ganduɗa kanko président Macky Sall proposine ɗum ɗum noon e tugnade habaruji gumori toon hono kamɓe woɗɓe ɓe ne wayno ko 94 jaaɓi wonde wi wonde wuyi jaaɓi loi o contre 94 e jeenayo ɗum wayno ko majorité mo kamɓe parti laamiɗo walliɓe vote ji ɗi en ko yimɓe jeeyaɓe
yimɓe jeeyaɓe ko wiyete parti démocratique sénégalais mo ancien président Ablaye Wade en wayno ko ɓeɗon jante mabɓe kamɓe Benno Bokko Yakar. ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno loi amnesty o votama o jaɓama. ɗum noon wonti loi noon hawnaki ma yiye ɗeɗo balɗe garoje e tunnade kadi habaruji gumiriɗi toon to ministére de la justice e kadi ministére de l' intérieur wonande hol joguiɓe hol jogorɓe yaltinede e fate oɗo amnesty. en ɗamina hen tan hono kanko Bassirou Diom Faye gonɗo candidat parti Pastef walla ancien parti Pastef, kanko hoore makko ma wowo yaltinede e sibabude amnesty o ko fati kanko fati Ousmane Sonko noon e tugnade ko habaruji walla tugnade ko fate détails oɗo amnesty. ene wayno Ousmane Sonko sibamum ko takka ko en ɗum ɗon ko gueɗe ɗe ganduɗa en amnesty o jaɓata yaltinde ɗum. international hande tugnade kadi e ko journal biyeteɗo Africa News ko haali hono murtinaɓe nayo ko camine maayi toon to maaji gonɗo toon to Île Canaries. ɗum noon ko caggal nde batu mabɓe wonno dewno gueƴe Atlantique joofi toon to duundi wiyetede duuɗi gonɗe e Île Canaries. wiyama wonde kene wona yimɓe nayo maayi hen en wona 94 neɗɗo hoccama hen. ɓeɗo foof ko ɓuuri hen hewde no oɗo saha joni nawama hôpital uji par ce que ne tampi sibabude jangol ko ɓuuri hen hewde nawama hôpital uji ene cafre oɗo saha joni. donc tugnade organisation toppitiɗo ko fate organisation international toppitiɗo ko fate migration ngaji ɓe mbi wonde ken wona ken hiise hakke 190 neɗɗo yimɓe migré ji ene wayno oɗo saha joni maayi toon maayi e maaji he. ɗum noon ko yimɓe esiyannoɓe arde toon to iluji Canaries. ɗum noon ko hitande ujunaji 2024 tan ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni yimɓe nayo ɓeɗo wonnoɓe bato o taw ummino ko Mauritanie. yimɓe nayo maayi hen 60 e nayo neɗɗo oɗo saha joni nena nawa e hôpital uji toon to Île Canaries ne cafre. hande habaruji men international toon to Mali hono kanko colonel Alpha Yaya Sangare donc communiqué jaltunoɗo guila aljuma wiya wonde ko naggama caggal mum communiqué yaltino ñande samedi nde wi wonde ko kamɓe ɗum noon ko communiqué gumiɗo toon ministre de la défense wi wonde ko deftere nde o windi de ene wayno won gueɗe ɗe waɗi hen gueɗe ɗe no namdaki autorisation walla o rewani lawol no foti waɗirde ko mbiyata validation. ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa secret ji walla mo yenna hen laamu Mali walla mo haala hen mo takka ɗumen pour wonde ko mbaɗi gueɗe ɗe ganduɗa gueɗe ɗe jadani e ɗoftade ko wiyete en haqqinnemade. ko wawi wonde fof ene wayno ha hande oɗo ñalawma alarba haala makko anda ko to woni kanko colonel Alpha Yaya Sangare. ɗum noon siftini on ko deftere nde windi nde kadi ko deftere tan waɗa kanko fate thèse makko doctorat ko ɗum waɗa windi deftere nde ñande 2 mars. ɗum noon gila aljuma ene wayno ko nanggaɗo walla ko kam ko moftaɗo armé nanguimo. armé kadi wino e tugnade kadi ko armé jaabi wonde ko sohlani mandat pour wadde nanggudem par ce que ko officier. ko wawi wonde fof ene wayno koye nder communiqué meɓe kalɓe mbi wonde ko kanko ko officier supérieur tawde kadi waɗi oɗon erreur alay saago punition ko fati militaire gal ko fawete makko. habaruji men toon to Haïti e tugnade kadi e communiqué gommiɗo toon to BBC hono kanko premier ministre Ariel ene wayno oɗo saha joni o monoto république dominicaine ko janoɗo toon jillu kono ronki artude leydi makko. ɗum noon e wayno ko oɗo ñalawma hande hono kamɓe gangster uji gonɗi toon noon pelle gonɗe toon kaɓeteɗe e surtout kadi nde ardi ɗum hono biyeteɗo barbecue oɗo ko goto e ardiɓe ɗeɗon pelle mo mbiyata ganguji. e mbi wonde ko so tawi leyɗele ko wayno États-Unis ko wayno France ko wayno Angleterre goppani ko support mo mbaɗantamo kanko oɗo en premier ministre ene wayno ko kamɓe haytinaɓe koɓe jogoɓe yaade guerre civile. e ɗum noon soɓe jeehi guerre civile ko génocide bonɗo jogori wonde toon. hono kanko noon ambassadrice mo États-Unis gonɗo toon to Nations Unies Thomas o wi wonde ko alay sago ko kanko Henry Ariel ko kanko woni premier ministre lomtinoɗo gila nde président maɓe wara o wi ko alay sago kanko oɗo premier ministre o ƴefta ñalawmaji nde woteji poti wadde toon to Haïti. eyyi ɗum noon kadi wayno ko kanko Linda Thomas o wi wonde ko maɓe ƴeew kadi haaldude e Kenya pour kadi ƴeewde holnde Kenya wawata wadde militaire uji ɗi wino walla policier ji wino nelda toon to Haïti o e yentodirde kadi e militaire uji goɗɗi taw ko Nations Unies
beele leydi ndi ne deeƴa ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ganguji ɗi o hannde oɗo ñalawɓe ɓe taarima aéroport gonɗo toon to Port au Prince ene wayno ko kamɓe kefti kala nokkuji ɗo ganduɗa ko mbiyete clé e nder toon to Hayti ko kamɓe jogui ɗum hande contrôle donc ko yimɓe heɓe wonnoɓe toon e capital leydi ndi ene wayno jalti galleji men kene wona sappo e joyi ujunere neɗɗo egui galleji men sibabunde bonnandeji gonɗi toon ko wawi wonde foof kanko premier ministre o mona caggal leydi o ronki artude leydi makko sibabunde ronkudemo dañde no artiri ɗum noon ko ɗum woni toon ko to Hayti ko ene fada noon andaka taw noon hono kamɓe keñanaɓe police wiyanoɓe est ce que ɓe jogori arde est ce que kadi ni hay ganguji ɗi ne jogori jabdeɓe ɓe naata leydi ndi toon to Hayti bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Josak ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗon ñalawma alarba 6 lewru mars hitande ujunnaji 2024 yen mbali jaam on jarama.